Wirny Wirdy Roukata Lahata Midho Massa Bindii Petit hesina fala ande gol bande wala binde kote dogine wo himo Wirny o Roukata o Lahata himo Massa Bindii mi tammi tun Diop hatta da way arde expliquer la si tawi ko non woni ni jonte didi jonte tati lan jangudo so ma mi ronko mi anda o an edi pulati ma do ko honto wonda dittude mi hedo be neno ariana min di pulati Diop do ko kanko lande mo dey taw landolam min ko fi question ji haalugol haal pulaji luggudi way koko Diop ni wadde do ko kanko tum mi anda si ko kanko la fu ni woni jangidude e ko honto woni di pulati makko do mi anda ko honto janduda mais big up franchement big up quoi ko wonda wadde ko no laba ko wonda labe wadde ko no laba quoi itisi ke no wana sengo kawinta don wo ko korte ko hombo andi ko hon dum woni korte e pular parce que buy nanay korte mais mi tam iraki buy no andi ko dum woni firi korte hatta do waylan haalande kala commentaire ji sino andi ko dum woni korte amma ko wana dum haray mi haalno yon ko hon dum woni korte e vidéo goddo go fi wadugol on décortisegol sonji makko din quoi et en plus que no fa no landala de fi dum puisque no gasa go dudala yide on no la wada vidéo ji fi sengo affaire musique ko donc mi fuddori o mo job do har déjà wadi godde black barrière bagadan et ainsi de suite donc fa no landade on ndare be vidéo do est ce que si tawi honno no mi artam yewtere ni vidéo ji sengo fular on fi artiste même ben hino wala ni on hino welam si tay ko no woniri mi watta bedude bayide marini artiste wonbe évoluer e min lan holile lan hoddi wono kanko no woni wirde ka hala min ni ko ni do si hala honno si hala min kan burta jawde ka échelle internationale wono bayde ngandi do diamond en no do diamond ti fuddi yimude o hala anglais bien sûr mais la majeure partie sonji makko din ko so woni mun iba wan o yima en français mais la majeure partie sonji makko din fo ko e bambara woni yimude ainsi de suite et de mat artiste be marbe talent donc ko enen kambe be wadde golle mabbe de mais ko enen heddi ko bay won oni so daari o dernier clip makko mo sakkiti won mo sakkiti yaltino do o woddo ma hen do mi sakkiti clip on normalement hande tellement no clip on réalisera non tellement ayato anda financement no mum ayato anda engagement no mum on hande ando ko fotnara ko million de vues har vidéo on peut-être puisque daju no yaltina sonji artiste be dibe no yaltina sonji bien sûr mi wata inde en para gonaybe e artiste be membe mais ko be da wawi ko enen kadi wawi dum donc yo la famille avant to ara mi salmini mo be inde mo yettor mon kala ka jodor do war hande ko jitten do no nanir don non ka honno ka dubi ko yotugol fi Diop Souare suka musiddo men jodor do sengo France sina mi fayu yimo e pular o yaltini album makko avant déjà yaltini album makko hare déjà o wodi no sonji do yaltini mais sonji makko buradi andedi din mi tam ini sina si hatta onon si don andi sonji godi mi anda do wala humpidude mi tangini dum ko o kolo makko e si feddi on don e o be wadi kanko e crazy e non Mr Forza woni o wata hijiro amma dum don o fole makko kanko e monsieur le black donc ben do foko jeune de Guinée jeune de jeunesse Guinée o yima be pular jodori be doga wombe addude wombe wadde golle mabbe de wombe wadde berko be wawi ko wombe wadde berko alla okkori be kon e bawgal mabbe fi nawrugol hala men ka yes donc haray lan invite blogger be ben fo lan invite jeunesse on fo a majeure partie en diaspora on mi boy halde dum kan vidéo ji en diaspora wombe do ben nyande nata Facebook en nata YouTube en nata TikTok en nata celde den fo donc yawgol wada donc pouce bleu on no yawgol wada donc comment hala na on no juste félicite gol oti ça fait plaisir aux artistes ça fait plaisir et menen wada vidéo ji be et je pense que aussi haray don kadi no wala ni onon wombe yiwde anda on mayna dum do hande kadi na Icon na Beyoncé na Jay-Z mi jentoto mais ko haala o haala kan hara anana hara woday ko janguda do baylan andi o so makko mo yadi wadde do woni kan do o Roukata o Lahata Midho Massa Bindii mi anda ko honno onon kadi essaye ndaro si on waway jokkitude ko haali ko andi golon ko ha fonto golle den franchement ko quoi c'est à dire que golle don ko high level gongo na anglais min donc la famille haray Diop Souare honno mo yadi wadgol concert makko de balde do onon jeunesse guinéen ben bay handande drillon hewtiri cende dem fo wada digge mi ngari wadi king drill ni on le mélanger yimbe no yude et dimo hadien ainsi de suite donc hande kadi drillon yetti onno hande kadi ay woni tendance jeunesse on yetti donc on ko yalti wo ko wonde tendance ko don jeunesse woni basadem et il est jeunesse men on hibe wawi bay lan conseil on fo avant tout d'abord sur le passage yehi un dernier clip dimo hadi on wo kambe ko be chula donc mo anda ko woni chula non yo lando ara on te jandali village ha jande be sare be sikito e mabbe no andi ko hondu woni chula donc au passage wonna o lion non wa yaade ndaro clip dimo hadi on kambe ko be chula ndaro on kadi son tawete e chula jidin esi on taweta esi ko gangoji din taweto don donc haray on Diop Souare no hewtude kono on no hewde Conakry concert makko wade koffi Anan mi accana on do lien on lega ka waton so tikeji di ma numéro téléphone ya normal be wawoton contact de fi hebugol bieji din haran wawa yaade participant le 25e mois koffi Anan ane parate yehen Soutenons frangin jomen yehen Soutenons musiddo men on yehen tambito den ay musique on buygo sikkay an bawro duubi feƴƴi seeda hay si ɓiɗɗo manati e sengo gimo ɓen nayi ko puyɗo mais hande e yii artiste ɓe buyi
woni Lama Sidibé en woni honno woni Alpha Jodara en ha nouvelle génération woni arde do ni wono sengo rap wono honno grand jidi wono be en wono yorike en ainsi de suite ha nouvelle génération woni arde do ni striker en yette bay ainsi de suite donc il est mari artiste be il est mari jeunesse men on be wakile sengo golle mabbe donc la invite kala artiste wondo yaltude yehe soutenons massivement no pejeti de woni warde no Côte d'Ivoire kifno biten artuno non haabe carton do haabe wadi tournée nationale tournée internationale et tournée mondiale enen kadi way warde non donc Côte d'Ivoire be bura en kasengo finatawa be bura en kasengo culture be bura en woni Mali woni Sénégal ainsi de suite ça hande dib dundu gisen wala do sonji be wada 5 millions de vies donc ara lang impiti jeunesse on fo woni be Conakry be woni be Labe be woni be Mamou be un peu partout la Guinée kala yiddo woni jeune on et musique brillant kala fala do soutenude musidbe mum be bala andi dañende ke artiste buy aré e nder to be wato découvrir e wato soutenude si tawi affaire sengo musique on wala bala andi min mi tawono concert Jenny Alpha on donc ça mo wonne on dorton extrait petit concert on fi wonno be yano nan kander concert Jenny Alpha donc c'était quelque chose de magique wonno pium ko oti med ana yude participer premier concert mum woni ka leydi mudu dum on ko welo no hande Diop Souare mi maddo yahato koffi Anan be jonno rendez-vous le 25 6e mois do dum ko séminaire yo do haray on fo dum habba nder to wallito den artiste be membe soutenen artiste be membe tambito den fina tawa men o woni ka musique woni ka chonci woni ka honno ka wada be artisanat woni kala ka inna anda hore ma ko fina tawa pullo kala ka hikkori wo hande kan no fewndi do puyndan ala so yi fijaybe ballon no memude million ji on yi artiste yi maybe no memude million ji hara ben non ko be leede godde go ko fiyondo be leede men wawata wadde dum hara ni ko gallandal don mi landi on hara en essay do wala andinde leyto si tawi programme o weli on hara wawa kadi wadde artiste wobbe go ido wawi winde ka der commentaire ji ko artiste jo hombo faldo mi wadu prochainement inchallah hara mi wado yimo si Allah jabi hara pulan kam ko fina fama famina en essay kadi